bandiraɓe tedduɓe bandiraɓe fulɓe yoɓe wimi e wimami ɓiɓɓe sénégal naɓe ɓe afrique naɓe bandiraɓe tedduɓe wonɓe windere nde kala jaam allah wone on calminama on juurama on beltanama ha no fewi hemo kala inde mum e yettode mum min calmini dendagal ɓiɓɓe fulɓe wonɓe e windere nde min calmini dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɓe ganduɗa wowɓe jooɗade jitto koye mumen min calmini dendagal ɓiɓɓe fulɓe wowɓe kadi weltade e saaha kala ko goni e nder gurdam mumen min calmini kadi ɓiɓɓe fulɓe ɓe ganduɗa nanoɓe ɗemgal pular so tawi haalama ina belto min calmini ɓe ganduɗa fofroɓe pular min calmini ɓe ganduɗa gurdam mumen e aduna mumen foof ko pular ha gasi kamɓe kala sikki ala min calminiɓe kadi koye dow inde pulago ngu min calminiɓe kadi koye dow inde teddugal radio dingiral fulɓe sen mbi radio dingiral fulɓe ɓiɓɓe fulɓe foof ne gandi holko woni radio dingiral fulɓe e dow inde gardugol musidɗo meɗen adama boubacara dia e dow inde dendagal sete e goomu golloɓe e radio dingiral fulɓe e dow inde sete e goomu golloɓe e radio dingiral fulɓe e dow inde kadi sete ganduɗa hettiyankoɓe radio dingiral fulɓe wonɓe e windere nde kamɓe kala min calminiɓe min juurimaɓe hande noon min jooɗi ɗo koye daaro cubbu so min mbi daaro cubbu ko ɗo min jooɗi tigui e galle musidɗo men adama boubacara dia mo ganduɗa ko goto ɓiɓɓe fulɓe gonɗo e radio dingiral fulɓe dokkuɗo ɓiɓɓe fulɓe taw mo ganduɗa enen joddi e ɓeɗo musidɓe ɓe ganduɗa ko enen mabɓe jadata jamma ko enen ɓe ganduɗa jadata ñalawma ɓe ganduɗa ɓe Allah waɗi yidde hakkude men emo hakkude men e mabɓe enen joddi e musidɗo men sehil men Diallo Abou Amadou gorko mo Bokke Jalluɓe o woni Diallo Abou Amadou gorko mo Bokke Jalluɓe en paami tigui o jeeya koto Bokke Jalluɓe ko ɗo o woni hande e leydi Sénégal e wuuro lamorgo Dakar enen joddi e gorko mo Koundel woni Alassane Sabou Bocar mo ganduɗen ko guiɗo ko sehil mo ganduɗen kadi ko jaadijo mo ganduɗen kadi ko dendaɗo gurdam mo ganduɗen kadi ɓeɗo ɗiɗɗo ɓe ganduɗa min gollidima ko siidi min jaadiɗo weeli min jaadiɗo metti min jaadiɗo weeli min jaadiɗo metti min dendi ñalaɗe kewɗe min dendi jammaji kewɗi min dendi kadi waktuji kewɗi e nder gurdam amen ɗum noon min beltinima dennagal ɓiɗiraɓe ɓiɓɓe fulɓe kala min calmini kadi musidɗo mo ganduɗa adama boubacara dia mo ganduɗa hande ko ɗo Allah waɗi min jooɗi e nder galle muɗum taw kadi koye haalirde dingiral fulɓe somin kaali hen yimɓe ne gandi hol ko tagui amin kaala hen kadi yimɓe kadi no gowi heɗade toon daari amen ɗum noon onon foof min calminimon min juurimon min beltinimon wadde présentation on paami tigui ko musidɗo moɗon Hadji Sall walla mbiyon guelgal gamaji bandiraɓe min calmini min juurima min dokka Diallo Abou Amadou konngol Diallo noon Allah jarama no kewɗen wiide ni woɗɗuɓe ɓadiɓe wonɓe jamma wonɓe ñalawma goto hen foof en calmini ɗum en juurima ɗum e oɗo kikiɗe ko kikiɗe beelamma mo ganduɗa hoorema eɗen mbawi wiide en ganda ɗo fuɗɗi en ganda ɗo haaɗi Allah e beelamma o mawnude joɗodade e oɗo musidɗo guiɗo mo ganduɗa hoorema ko miñiraɗo guila hanki tawi wona hande adama boubacara dia en bismimamo en jettimo kadi e garagal makko ɗo e nder leydi ndi saabu so tawi ganduɗa hoorema yimɓe hewɓe ene gara ɗo ha koota tawa en jiyani ɗum kono oɗo kam mataw so tawi ɗum ɗo yalti ma bandiraɓe gandu ko kalɗen ko pawɗen hen ko peɗeli meɗen en jetti radio dingiral fulɓe saabu ɓe kaldaten ɓe ko ɓiɓɓe fulɓe ɓe ene gandi ko woni dingiral saabu eɗen mbawi wiide hande wonɓe Europe ɓe wonɓe ladde nde heɗotoɓe ko haalte ko kala mbiyaɗen fu dingiral ina andi ko woni dingiral ɗum noon nde mbiɗen nde radio wiya radio dingiral fulɓe wadde hay goto woppaka hen mbeɗa andi hay joni fuɓe ne jogui dingiral wadde dingiral ko hunde yanje ko hunde kadi welde tigui rigui han fewi ɗum noon en jettiɓe en juurimaɓe en jetti noon en ganduɗa hoorema sehilaɓe miñiraɓe ɓeɗo ɓe gonduɗen ɗo saabu hande ɗo ɗo joɗɗen e oɗo sal mbeɗa wawi wiide ko min woni hen ɓurɗoɓe duuɓi kono noon kamɓe ɓuurimi hen fayidagal saabu ganduɗa hoorema e jabdeɓe hedde caggal e jabdeɓe kadi yantinade mbeɗa wiya ñaago bandiraɓeɓe kadi ne neldataɓe duwaw ballataɓe duwaw saabu ko darde mabɓe e leñol ngol min koye mabɓe gonɗuɓe jamma ñalawma mbeɗa andi darde mabɓe ɗo tolni mbeɗa andi yidde mabɓe pulaar ɗo tolni mbeɗa andi kadi wonɓe yeeso mabɓe ni kono noon neɗɗo wawi haalde tan koɗo casol mum haaɗi ko ɗon casolam haaɗi koye gandalame mabɓe kaalanmi koɓe yimɓe koɓe sehilaɓe koɓe moƴƴuɓe koɓe yiɓɓe pulaar ɗum noon mbeɗa andi tawata ko onon pulaar no weela on saabu ganduɗa hoorema so tawi ɓi pullo darima ina haala pulaar tawata ko onon oɗon belto hen ɗum noon min jetti on onon hakkillaji mon gonte radio dingiral fulɓe
debbo hen noon e gorko suka e mawɗo ko tinnare e kala saha ma en garo hen so tawi jeeɗo ñaawi ko waajuji aduna tan gonɗen e waajodirde kono henen fof hannde kodde e nokku gooto mbeɗa anndi hanke yimɓeɓe mbasno hoddude kono hannde e ñalawma o e jamma o enen fof gonɗiɗo gotel ɗum noon ko haala juuɗi tan aka wawi ñawde ɗum noon mi totta on gorko mo kulel jaam sonko e muurani wiya inna Alassane Sow ɗum noon Alassane Sow konngol no yeeso ko noon tigi en jetti geno townuɗo kala ko towi less towende muɗum kanko woni lamɗo laamiɗo laamiɓe en jetti jibinaɓe meɗen woni nene baba kono en jetti seere ɓe woni hilifaɓe diine e aada nde geno waɗi hannde no mbiɗon dani garɗen gam huccodirde e min radio télé fulɓe hano hannirta dani woni radio dingiral fulɓe no mbiɗon dani ko beela mo wonani meɗen so tawi hannde Dia Adama Boubacar o huccite meɗen walla en kuccodir e makko eɗen kalda e pulaw ko beela mo wawata wonande meɗen no fewi no fewi ɗum noon ko wiide tan mi wawata junnade caggal ko kalɗon ko ene wayno minne so mi junnima ko hen tan deftanmi ko wiide tan Allah jarama on jarama kadi en ñaguima bandiraɓe to banggue kettugol ko haalita kala ko haalaɗo henna so tawi waɗi ferguitere ɓe gandu ko innamade on muttimmani ɗum noon ruttete tigui rigui konngol gaarimo gamaji on saaha mbawi jokkude yewtere nde eyyi a jarama Alassane Sow jarama Diallo Abou Amadou enen jeeɓa bandiraɓe yeeɓoɓe TV fulɓe tigui rigui to karallagal en paami tigui camara men joguimen ɗum ko Adama Boubacar Dia no keɗen ñewiɗi ɓinguel nene eywa hande jiɗen yewtu tan ko seeɗa yewtude e bandiraɓe fulɓe kadi sen mbi noon ko kewɗen kadi yewtidde e mabɓe ko gonga ma woni wiɓe min mbayri nande sawtu guelol ngal e nder radio dinguiral fulɓe kono so Allah jaaɓi inchallah ɓoyata inchallah ko hajude tan ceerno julaɓe ɗum noon kadi e weltanadeɓe wonande kamɓe yewoɓe TV dinguiral fulɓe e wonande kamɓe yewoɓe TV fulɓe e hettoɓe kadi dinguiral fulɓe enen joddi Diallo Abou Amadou eɗen joddi Alassane Sow no mbiɗen ni ɗo e Darou Thioub hande jiɗɗen haalde koko fewti e enen fulɓe e enen fulɓe holko woni saqqaji meɗen e enen fulɓe holno poɗɗen wadde walla holko poɗɗen gollude ha ko ganduɗa tawi so tawi en golli ɗum bone men foof ina fota wawde yitade hen hoore muɗum adda hen gueɗal ko holɗum so tawi hunde yalti enen foof enen girbono ko yalti ko kono noon pulaar noon wi paafal e caafal kewani yaadude paafal e caafal kewani yaadude sabu paafal heewi yaade ko banggue muɗum caafal heewi yaade banggue muɗum wadde bandiraɓe fulɓe alay saago dartoɗen seeɗa so tawi sen jeehi ha ɓooyi dartoɗen ƴeewen holɗo pewɗen saade enen gandi hoto gommuɗen ƴeewen holɗo pewɗen wadde bandiraɓe fulɓe jiɗen tengtinde tan ko holi enen holno mbatten ɓaade en kaali ko heewi hande kala feere addade tawino feere wonde ɗon en wadde hankadi en poti ummade e nden jonde kuccinen ngal ɗon gollal men ko darade ko ganduɗa kaɓirɗe ko darade ganduɗa e kaalirɗe meɗen mbawen wallidde kaalirɗe ɗe nene jaari yeeso sabu bandiraɓe paamen kaalirɗe de kaalirɗe koɗe musɗe kaalirɗe de koɗe kaalirɗe belɗe kaalirɗe de koɗe kaalirɗe jurminiɗe kaalirɗe de koɗe kaalirɗe ɗe ganduɗa so tawi ɗe ngala hande pulago yewat so tawi ɗe ngala hande ɓiɓɓe fulɓe hande ma pullo yiiɗi heɗade hunde ronka hettade hunde kono bandiraɓe sa nani gaddane amen laana walla nawaneɓe laana paami de koɓe toɓɓe so tawi ɓe tooɓi holi poɗɗo wawde toɓtude ɓeɗo toɓɓe caggal nde ɓe tooɓi aɓe jiiɗi wadde toɓtede bandiraɓe fulɓe wadde bandiraɓe fulɓe pulaar wi walla gueɗogal Fouta jeysidamode wi yo boŋuji ndendu ndendina bibji mumen mbawa awtade ko woni e beelel wadde enen poti wawde rendude yiyande ndenden fandare enen foof hayso tawi woni weeɓani mbawen wallidde ko daña ko mbawen wallidde ko wooda ko sen mbawi hebde sen mbi enen jiiɗi hebde yarlitare enen jiiɗi hebde jeytare hoore meɗen beele mbawen heɓande koye men ko ganduɗen ko jeeƴe koye men dokken yeru hande ɓiɓɓe fulɓe fof beltima e radio ji fulɓe foof kadi ɓiɓɓe fulɓe fof hande beltima hande e radio Fulɓe FM e ballal babaji Malal Diallo en calminiɓe a passage e denndangal golloɓe e nder nden haalirde sabu sen ƴeewi hannde kaalirɗe kewɗe jokkodiri mbaɗi tippodiri mbaɗi cañji ina lotta Dakar ina yaha Fouta ina yaha winderde fof fulɓe fof ne belto wadde bandiraɓe tinne ballodiren tinne nanggodiren onon heɗotoɓe e onon yeeɓoɓe mon mbi komi mewɗe mon mbi walla komi ñagotoɓe ala on gaddi ballal monon ha timmi kono kadi ɓeyde sabu radio ko woni ko toon ne muusi radio ko woni ko toon ne weeli radio ko woni ko toon ne metti
kono so tawi e jooɗima heɗaki banda hiɗima woɓɓene kaala an mo ganduɗa o biya o haɗi ɓe haalde aɗa foti hirde mbaɗa hunde ha bandiraɓe kaala ɗum Diallo Abou Amadou konngurarte noon ɗum noon Allah jarama ɗo ñeɗirɗa to min ñeɗiranmi tawde ko mbiɗen ko fulɓe fulɓe wonko ɓe gandirano hanki wonko fulɓe gowono hanki min jimmi rentinde fulɓe ko gueɗe jolɗe joni ɗe saabu ganda hoorema hande fulɓe wonko ɓe potani nadde ni wonko ɓe poti rentade tawde ko hoorema mbiyata ko hoorema ka pullo hade maɗa ƴettude fetel aɗa haɓoye andu hoorema taw ganda hola an enen fulɓe hande wonko jiiɗen ene yalta hande e nder nokkuji he yooɗani e pullo wona pullo tan wata yodde kono noon yo fulɓe tinno nden toon hande sa yeeɓi hande ordinateur ɗi ko yaltata hen ko eko yaltata ko ɗo ko watte monte suji ɗi ko yo fulɓe ndenta ɗum saabu no bonna inde pullo kala ko memi ɗum wondi ko kosam kañum kala ɓe mbi ko kosam kala ko memi ɗum ko jeeyaka hen ɓalwat ɗum noon yo fulɓe tinno ndento ɗum hade mabɓe ganduɗa hoorema jabbodirde ɓe ballodir ko yettude ɓeɗo sukaɓe no mbinomi nani ni ko yettude kadi dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɓe ganduɗa hoorema ene jarliti waɗande leñol ngol hunde min neɗɗo goto no wawi sodande moto ɗum ko min tan waɗani kono mbiɗa yeeɓa mbaɗanowo leñol no wini joni Baba Ali Manal Diallo wonko waɗi ceerno Amadou Djiby Ba Babilo wonko waɗi ceerno Yero wonko waɗi kono ɗum ɗo fof hoko fawidinta hen ko enen mbaɗen hen juuɗe men saabu Haalpulaar en mbi mbasu no foti fof kaɓɓol mum daña hen en mbawa wadde radio eɗen mbawi kam ganduɗa hoorema ƴewde buɗɗiɗi nannen ɗum e radio he radio o wawa wurde kono noon Adama Dia waɗi tan neɗɗo daroɗa hen mbaɗon Alassane Sow no wiya ɗum ɗo yaata ɗum ɗon poɗɗen rentade enen fulɓe enen ken mbaɗi hunde en jaggodiri tan kala ko neɗɗo wanno ɗon majjat e nder ñalama goto saabu hande ganduɗa hoorema sa ƴeewi ko naati ɗo e élimanuji jama e Dakar tan min limanmi a yiyata éliman jama goɗɗo pullo tan won ɗo enen tan kala ɗo garɗe ɓe wonde ɓe gandi ko wone men ɓe jiɗata ko heptude en sa tottama teddugal noon a heɓtama teddugal kala no tottata ɗum sa rentana a heɓtete sa tottama ya ardo jamma hanti a watta haalde ko jiɗɗa hanti an jiɗɗa kon laamu ngu wari sa tottama ya won maire a wonta haalde ko hanka jiɗɗa ko laamu ngu sa ƴeewi laamu ngu a woppat ko jiɗɗa wonde ko ɗum noon mbeɗanni ko jiɗɗen haalde ko e jemma he ko weltade kam e radio Dinguiral fulɓe mi haali ɗum nane ɓe kalanten ɓe fof ko ɓiɓɓe fulɓe te kañum fof nde koye Dinguiral kala mo rewani e Dinguiral wa andu ni holko yaate e aduna he ɓeɗo ko jiiɗa fof ko haalante ko ummiɓe Dinguiral naata e ladde nde goppi ɗo kadi ganduɗa hoorema wonnoɓe Dinguiral ɗum noon gorko mo Koundel jaam son koye muuɗa jarama ko noon tigui Diallo Abou Diallo on jarama ane Hadji Sall Ngari Gamaji no mbiɗon dani en beltinima dendagal mo ganduɗa hoorema ko heeɗiyanke yeeɓiyanke ha joni mbiyen télé radio Dinguiral fulɓe ɗum noon ko weltanadeɓe tigui rigui e ko ƴettaɗo en ko gam wajodirde koye muɗum e haalde hoore muɗum noon ko hunde nde ganduɗa hoorema ko wemde kono kadi weeɓani no fewi nde wonno sa huccite hoore maɗa haala hettoma ko yimɓe ɗiɗo ma wood keɗiɗoma wima wonde mataw gonɗa koye bonnidde wooda keɗiɗoma anda ko kalata ko wona hay goto kalorɗa hen ko hoorema kana waɗɗo hoorema mboɗo heewi wiide noon kaldo e hoore mum fota hulde hen hunde kono noon leñol meɗen sen mbini enen fulɓe ɗen kewi ko pirɗen becce eɗen mbiya minen fulɓe ken anduɓe ken jangguɓe ken joguiɓe kono noon alay saago gartiren hakkillaji meɗen oto kaɗen tan e fitade e becce walla e kala saaha bojji meɗen kaaɗa e holno mbatten alay saago yo wat ko waɗe e yimɓe jiiya an mbiyo holno mbatten ƴeew hunde pawa taw mbiya wonko mbanmi holto goɗɗo woni ko noon poɗɗen wadde kono sen ƴeewi guila e kaalirɗe meɗen hay awaji ɗi woni télé ɗi jeeɓeteɗi ɗi ko ɓuuri hewde hen kala ko woni hande oɗo ko wiyete toɓɓere meɗen ko toɓɓere wotere jogui ɗe holno mbatten eɗen poti dirtude ngal ɗon jaɓɓal ƴeew leƴƴi goɗɗi ɗi jawten ɗi hande o kala leñol ngol jiiɗa ngol mbiyata minen fulɓe komin jangguɓe ko ɓuuri hewde meɗen hande mboɗo heewi wiide ken andi majji en ken alɗi waasi en ken e gueɗe kala ko memɗa tan aɗa tawa so tawi a wiyama ɗum ɗo ko enayi pullo tan sa ƴewtinima nder muɗum a tawat no fonno waade ni wonko manque ɗon ha heewi saabu hande ɓe dogdeten ko ɓe janoɗen ha wiya ko enen ketti yeeso men kono hande o mbiyeten ko ɓe gone ferade meɗen te min o mi jaɓani goɗɗo ene wiya ɗemgal gongal ma walla bawɗo nde foof ene wiya hande ko kañum heedi jeeso meɗen wadde sikki ala so tawi wonko caɗele goni e nder meɗen juuruɗen koye meɗen ganden
mo kala kaalo wonande min Alassane Sow kaldo modo no tawi mboɗo wiya holno mbatten ene wayno matata ko so a fellidde wadde alay sago so tawi ɗen pelliti mo kala to wawi to feƴƴira to wawi feƴƴirde ɗo en yo toon ɗon feƴƴira on mo ganduɗa hoore ma Allah hettin ɗum koye haala ene haala yimɓe ne paama yo ƴeewe so tawi ko haala kono waɗi nafoore yimɓe gabbo e haala kam mbasa ƴewde tekke lammude ko ɓurni nde kono on joguiɗo kadi mo ganduɗa hoore ma kadi wonko Allah ɗuɓori ɗum oto ƴeew ngalu ngu to no sikka ngalu ngu mataw so tawi o yaltini o foti waɗande leñol ngol mataw hankkadina kanko so tawi wodi mbuɗo yaltini tan ene wawa mayde tawmo ɗon yo andu kam wonde o finno o jogata hay hunde on Allah ɗuɓirimo ko Allah ɗuɓirimo ko noon ɗuɓirim ko yo wallodira bandi ko en ɗum noon sikki ala on kaali hannde radio ji kewɗi télé ji kewɗi e gueɗe kewɗe ganduɗa hoorema hannde o ene wiye wonde eɗen jogui télé ji eɗen jogui radio ji kono noon kala ko joguiɗen hen ene heewi hello adana ngo woni weeli nayade ha maayi kono noon cakkitte ɗe heewi tan komo kala sortiro jam jam ha ɓooya wayni no elle kanko mo ganduɗa hoorema ko gonnoɗo ɗon o meeɗa wonde ɗon wadde sikki ala so tawi leñol ngol ene haalda e hoore muɗum goonga ene haalda en mbiyani noon ene haaloɓe kalten ko goonga kono noon kalten koko cikkuɗen ɗum ɗo so tawi si en kaali ɓen ɓe ganduɗa hoore makko joom faamuye en ene paama ko ñiɗɗo ene haalda ko ene gandi ko kalden ko kadi ko noon foti waade alay sago leñol ngol e hoore muɗum mbasen tan haadde e luujade kelle e tan e welde haala ka e ko nandi hen taw baɗen e ngala ɗum noon ko gonga on kaali ɗo nani ko eno kaalirde ganduɗa hoorema hannde jibinama taw kaalirde baɗɗe fayida yimɓe fof catine ɗum kelle kono noon ko ɓuuri hannde o rewde caɗele kaalirɗe meɗen ko ɓen ɓe ganduɗa hoorema sa yiliji goɗɗi hannde kaalirɗe men guura radio ji men guura télé mumen guura mbiyen ko ɓen ɓe ganduɗa hoorema hannde ko ƴettoɓe ko wiyete ko henno ko wiye publicité ji nanna hen kono noon enen hayda joɗote haalirde hay so neɗɗo ne jogui toon taggue taggue ɗo foti wadde hayso ko 1000 francs natata radio ngo taggue ɗe kaale ala a fayat radio aɗa yaaha wooda no ɗum wima ya fama janggo amin jogui batu maniri walla janggo amin jogui ko wiyete ko fijirde manire ay an sa yettima radio kaala ɗum ɗon sa haalani kadi jomum tikkanma walla ɗacca ha joɗɗa ƴetta téléphone muɗum nodduma alo minen de ya fam janggo amin jogui radio mani walla fijirde bamallani ga walla abou djubanani ga waɗa publicité muɗum enege yewtere ma sa kuppi ɗum leñol foof ummo yenay maɗa wima a kuppimo taw kanko hoore makko o fonnanani radio ga so mbuɗu nafamo nafa goɗɗo toon o nafa haalirde nde janggo e jaam goɗɗo tumno e makko watta ɗum ɗon wadde bandiraɓe Allah so en ɓuccoto koye meɗen enen koye men rengo ɓucci koye muɗum ɓucciɗen koye men télé gardani tan yo jeeɓe radio ardani tan yo heɗe kono noon wonko ganduɗa hoorema ine woodi ko ɗum jibinta goɗɗum ha wawa wonde ɗon fo woyi ɗum to en wooda ko ɓuuri wonde to wonno ɗo ɗum noon wadde alay sago bandiraɓe ɓe ɓe mbawa andude gonɗo e haalirde o noddiyanke o oyi to jooɗiɗo galle mo kala ene jogui ko foti wadde ganduɗa hoore men addana mbiyen téléji ɗi e radio ji ɗi ko ɗum mbawaten ɓamtade kono hewɓe mbaɗi ɗo radio ji to gonno duuɓi sappo ha ɗo kalten ko ɗon tan daari réunion ji walla batuji kewɗi ɗi ganduɗa hoore makko ɗi gasata ene mbaɗe kono sa ƴeewi ko ɓuuri hewde to darino ha joni e haala ko ɗon tan dara wadde firti ko alay sago yimɓe ɓe ɓe jurnito kala ko ene mbaɗa kala ko ene kaala kala ko ene kalda ganda mo kala ene jogui ko ganduɗa hoore makko foti wadde ko foti wonde publicité so buɗɗi ɗi wat so tawi kodi ganduɗa hoore makko ko foti kala ko mbawɗa wadde ya andu kadi wona goɗɗo mbaɗana mbaɗɗa hoore ma ɗum noon bandiraɓe mboɗo wawi wiide tan ko jinnomi haalde hen koko ɗum ɗo en ɗum noon Allah jarama on jarama wadde mbiyami tan ko min kam mi wayɗirima ɗo yo Allah hokku en wattude ni o saaha mo wuuri kadi tawon ko ferguita hen on ñagama yafuya ko musidɗo mon Alassane Sow Allah jarama on jarama tigi a jarama Alassane Sow a jarama Diallo Bamadou to karallagal ko Adama Boubacar Dia ga yesso micro on paami tigi ko guelal gamaji ɗum noon wadde bandiraɓe tedduɓe on nani sagataɓe tataɓe koɓe kaali e onon sagataɓe jiiɗi jogorɓe hettade wona damuɗe sappo ɗe kala wadde en paami ko haala ko noon wadde yo Allah hokki en nande Allah jarama on jarama ko ɗo e Keur Massar joɗiɗen ɗo e Daara Thioub mbiɗen hannde yo Allah waɗane jaam a jarama Adama Boubacar Dia